Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم عليهم تسليما. Haray ko woni sabu tumbindirgol en ɗo ko ɓurtugol jamƴingol mawnina fii ɗi bindi meɗen e ngal haala men ɗenngal meɗen Pulal. Haray ko ɗii ɗo woni alfabe arano on, kalfe arane ɗen ka Pulal ko ɗe 28. Ko ɗe winduɗen ɗo. Bismillahi rahmani rahim. Halfere aranere nden hinde noddire a, alif, dal, lam, mim, ba, siññiiƴe, pe, ɓe, ra, e, fa, i, o, ɗa, ƴe, waw, nun, kaf, ya, u, jim, ci, ha, qaf, ga, ña, tu, ŋa. Haray ko ɗee ɗoo woni kalfe arane ɗen ka bindi Pulal. Haray ɗen mari ga jannguɓe Pulal ngal haa maîtrise waawi winndude kala ko ɓe yii e ko winndaa kon kadi hara ko ko ɓe waawata janngude. Miɗo mari ɓe mi janngini ngal Pulal min on tun ɓe mi anndi fii muuɗum, hara ko ɓe mi jogii adresse ji muuɗum 495. Fewndo ɗoo nii nii hara miɗo anndi ɓen ɗon hino maîtrise, hara kadi ko ɓe Timbi Madina ɗoo, wonɓe Timbi Madina ɗoo. Fayɓe worɓe e fayɓe rewɓe e mokobaaɓe e suddiiɓe, hara ko toowuɓe ka duuɓi. Hara eɗen nodda ɗoo paykun aranun o naɓana en ɗoo laawol kalfe ɗen. Ismaila Ba Jinjiw. Naam, kun paykun ɗoo ko fuɗɗiiɗo janngude. Alhamdulillah, kala ko o yi'i e muuɗum ɗoo e noone kalfe ɗen, o waaway en naɓande jooni. Bisimilla, naɓani en. An ko honno inneteɗaa? Ko Ismaila Ba Jinjo. Ba? Jinjo. Moƴƴa. Awa. Alif. Janngu moƴƴa. Alif. Moƴƴa. Dal. Lam. Mim. Ba. Ba. Moƴƴa. Sin. Pe. Pe. Ra. E. Fa. I. O. Ɗa. Ƴe. Waw. Nun. Kaf. Ya. U. Kaf. Kaf. Ya. U. Jim. Ci. Moƴƴa. Ha. Kaf. Ga. Ña. U. Wa. Eyo, masko.